Amma ɗi commentaire ji négatif ko min woni yiide e ko yowiti oɗo vidéo Sayfon, o musique makko ɗo, meɗen yiide commentaire ji. E hino hawni jooni onon wonɓe waɗde ɗin commentaire ji. Ko musidal mon fof mi woni wiide. Min yaali haa hannde no jannga Qur'aana wulla. Maa no heɗo Alqur'aana wulla. Ko ngal mon fof min inni. Hay Qur'aana on annda. Hiɗo naata e commentaire ji foylemma. Waɗe Qur'aana awa Sudaysi wullon. On yeeta Sudaysi ko fof waawi wullinde. On yeeta janngin Sudaysi no waawi men wullinde menen. On yeeta menen ko men Aarabuɓe poora. On yeeta menen ko men Aarabuɓe, yimɓe la'ifuɓe, e commentaire woy mon négatif. Sayfon ko honɗum yimi sina e haala amen, e ɗemngal amen fulfulde? O yimi, o yurmini situation mo boy fewndodi. Ko rewɓe njelo acca. Wona miɗa yiya bandirawo ɗo, ko moodi makko ko 2 semaines accidi mo e ɓikko makko dogi haɓani. Yahugol ɗaɓɓere fii tun goɗɗum alaa. Yimɓe ɓen no yon situation. Hannde no woodi wonɗon situation heddi Pullo Fuuta. Mo heɗike o musique debbo tun hannde e danke mum. Moodi mum no dogi haɓani bone ma Allah tampere. On wulli. Ɗum ko tana non, haa ƴetton commentaire ji bizarre, awa malayka duufay on. Hiɗon anndi fii programme malayka? Ɓerɗe mon no yoori ɓuri kaaƴe. Kere si Sayfon wullinaali on, onon wonɓe ɗin situation ji, ko Sudaysi wullinta on. Kere on yetta Sudaysi wullinay wonɗo wo. O yetta menen ko men Aarabuɓe. O goɗɗo janngata ñunco, ɗum tun ɗo yeeto menen, ɗum no waawi men fesinde. Ko si men anndi contexte on. Contexte ko wona janngeede ko men wullawa. Sayfon ko yimi ɗo ko men lanndaaki firo, men lanndaaki tafsir, men lanndaaki firtaneede. On est dans cette situation. Nde ko sukaaɓe njelo, worɓe e rewɓe woni o situation. Tampere e yaadu no senndi ɓe e giɗo maɓɓe. Naati, ko naati ɗo, naati TikTok, kala ka yarɗa. Ɗa yiya koye commentaire woy. He, musique wullan ton, malaika Sudaysi janngay. Allez vous faire foutre, yandi. Yimɓe la'ifuɓe, avec votre raisonnement borné. Je suis tellement choqué. No hiɗen mari taafuɓe nani. Waɗe Qur'aana Sudaysi jannga wullo min yi'a. Ɓay ɓerɗe mon no hoyi. Ɓerɗe mon no yoori ɓuri kaaƴe. Sayfon ƴetti histoire mo anndanɗaa hoore ma mo nouvelle génération hannde woni e mum. À 90%. O waɗi ɗum gimol e haala amen, o yurmini ɗum, o tappi clip moƴƴo, o wengi. E wonɓe on situation no heɗaade ɗum wulla. Ɓayro hannde piiji ɗi woni réseaux sociaux, ɓe ƴetta ɓe posta ɗo. Accon ko woni wo. Au lieu yo ɗum no sattu e mo yurme on, c'est pas ça, hein? Musique wullinima. Sudaysi jannga ya wullata. Malaika waɗetedi. Allez vous faire foutre, yandi. Malaika, malaika. On yi malaika hannde. O sikkude malaika no waawi waɗde réaction sans yamiroore taguɗo on. Sudaysi, Sudaysi. Fulkan neeso amen. Avec vos commentaires de bidon. Sudaysi no waawi wullinde ko onon awa. Menen na menen de. Ouf. Et puis Sayfon, on est fier. On est fier. Wulluɓe ɓen fof kadi ɓe tewi. Ɓe tewi pas. Si tawi malaika ko onon jonnata ordre, jonne awa. Morototo. Eye. Awa ye. Jokka ɗon anndi fii malaika. Allah walla on tun ara on alaa waɗde écouteur heɗo ɗon. La'ifuɓe. Tawa heɗotooɗo musique on ɓuri ɓe alaa. Heɗotooɗo musique ɓuri ɓe alaa. Ɓe faaminana yimɓe ɗo ko ɓe parfait e commentaire woy foyle ma.